on jaɓi Hamidou mi yewtide miñam min kam komi callinoɗo kono kam puusi kam haji goppen wadde ala goppen ala woppir an jibi an kam yaw ko laawa ala goppen ala jibi arga ala pirten joni goppen min jaɓi tan Hamidou kala no wawi wa tan min jaɓi o kam kala ko namdumi ɗum ma naate hen o kam wawa kam te nandirɗen tan en min nandiri hen dal min jaɓi a faami heddi ko noon won question mo namdotomi Hamidou so mayɗo goto maayi mbiɗa hono foyti ujunere so ɗiɗo maayi so ɗiɗo maayi ujunaje ɗiɗi tata so maayi ujunaje tati ani baba Hamidou so yimɓe nogas maayi ko ujunaje nogas ñalama goto okkamen sey kono oɗon mbawi deyinde ande ɗi jarani kadi merka so ay jigi wona ana jibi no loti toddi mi non kam min jogini on ko mi jogini min gon min mbaɗat dialogue ha jere ko mbaɗata dialogue no loti toddi min ko non gasirtuɓe joni wona wiiki yimɓe nogas ujunaje nogas yimɓe sappo ko ujunaje sappo ɗum kay projet moƴƴo projet moƴƴo hen mbayta yimɓe maayi en mbawata yimɓe maayi noon heɗanomi haaltan ɓenayi wonɗo komi nafata ngo go nayi bo ɓenayi wonɓe ɗo dañi 60 rowndi dow joni noon ko woni miijo ma mbarem mbarem ɓe haa ɓe laaɓa woni noon koɓe keewani kam ɓuuraji ujunere de mataw projet o kam yawti tawa kam yoɓe ñamali mo yeyi ɗum neko mo mbuus mata jiilo sa yettima mbiya hinere ne teew diwo hadde nayi wawa wullu haɗa wawi wate 10 woni probléme o noon woto kamo mawnani taw wona ɗum taw wonani eggo jaaɗen woto woro kam sen mbari lebbi ɗiɗi ko an yoɓe gas ɓe moƴoɓe koɓe nafata tawa yobdi an kam sa yobdi tan noon ñaguimami noon bawi baska ide degga ndeyimo guila subaka on kam ɗiɗɗo ha enen fof enen degguidata probléme walay boy haƴƴuji ɗum wari ɗum ɗen ɗum jemma tan ha watta hayte malaikaji alaji min paamodiri de min paamodiri selli joni noon en nder jobdi he kala ujunere fof mboɗo jogui hen pourcentage holonen mino hol pourcentage kuɗa mbaɗana min aduna min mi asa mi jomnoɗa ƴeewani pourcentage min addi ligguey o barke rasulullah min waɗa alsan gare gaay mbaɗen ni gare mbaɗen ni e ala gare mbaɗen e ok seeɗa gare mbaɗen ni paamodire joni mayɓe sappo foof an jeeyi goto mayɓe sappo foof an jeeyi gasɗi sappo foof an jeeyi goto sa jaaɓi continue sa jaɓani goppe jaɓani ɗum e joni hon Hamidou jiɗɗa noon kala ujunere onon lotoɓe kala ujunere foof mboɗo jogui hen temi ɗiɗi kala gasɗa an Alassane so kalis o ari pecce 7 watte pecce ɗiɗi min jeeyi feccere nde an jeeɗu mero sorgo ma mero an ko bamma tagui kam mero ko yumma waɗi kam ɗo e aduna ana min addi ligguey o ay korma merdinam de anjim haalandem billahi wallahi taala min hay temedde ɗiɗi ni ha e bara wona oɗon mbasla oɗon mbiyamo temedde min hay ala temedere min nandire mude min non hay billahi temedere an Alassane ɗum ƴewata ɗo hen kala gasɗa mbuuɗa heɓra yam mbuuɗa heɓra min liggo dol oy ɓuuri gaska no wayi musani e gaska mayɗo ko techniquement namduno assirté mi ittomi ruttuma mer komi kuɗaɗo komi kuɗaɗo min heɗo Alassane an meppo heɗo wayi an wona jawdi ma an goto ñamata an ngal mbaɗa an fiiri neɗɗo ni temedere wallahi mi hay ɓuuɗo men tirani julgol ma naw jomɗa ko toon naw baraji ma naw he meppo ñam baraji ma min cohlani baraji minen kalis min cohli baraji ma naw min ittat hen santa so juule gol santas mo dañata a wawa hen dañ digi jaɓata amboyni saabi aɗa itta baraji jaɓata amboyni somi julano ɗo ɓufta hoddema julma ɓufte joni noon ma ɓufte ko min haala ɗum ɗo ɓufti toon mbiɗa ala min gandi kottindi ɗum ndiyam tan wallahi minen min kuɗa kan anadema asbanan mam jula pa andi jimi haalandema namam mi jula pa senni Allah billahi wallahi taala min caɓan joyyi ɗe sa wirtima caɓan joyyi CFA ɗe a wonta dañjam pourcentage mo anda min ko fottosolar kadi mom renina aduna kadi ay kadi gueɗe gonguel ngel woni hoɗum ay oɗo hay so totti men poste ko naafi o jotta e nder ren o wiyama heɓen pourcentage joni tawi o felliri o yeedi naafi kaga jiyen ha rendoro mbiyen en jaaɓi kono pourcentage ko kalɗo ɗum henen kam ha haaliɗi ga min wala gogo ɓuuro fo no jooɗi wallahi on garan gandum nden soɗum waɗi yo jiilo juulo go sammami warma wallahi mo mbata ano hono mbata ano Hamid he Hamid o ko miñam Hamid o ko miñam Hamid o ko miñam
wallahi tan taw tan han maadi bonde yaro kalam place kalam bonni mum ñama yaaymu ala gorko ala debbo ala buttide ala cew ay ngal kam ay ngal barka rasulullah Joom talaya ko fof nani ɗum haala ko heewi probléme aji keewi hande leegal ngal kala tolɗa ɓen kaala mimin hande garnom hande ko waajodema cowo kom keewi ko fof nanani hen haala kala no ɗum wawi wa hayso wondani e nene ma ko mbaɗɗa ko fewani par ce que an fotani ƴettu galle o haɗa omo yeeya a fotani yeeyi galle o a haystay ko bamma an goto jogui ɓiɗɗo gorko mi aɗa jogui minirawo hayso on jiida baaba a miijiɗa aussi nene ma siko arti ɗo jangga jaam ƴeewa bamma jawdin woppirma kono hunde muusi gorko dogata mais an ka dog par ce que ka waɗi fiide responsabilité ma jeyɗa galle ma anne haɗa foti jogo famille ɗum fof miijaki ɗum joni noon cuhlumi nene ma gartatɗa nder wuro he to cuhlumi siko arti yo andu ko jinnaɗo ma par ce que jinnaɗo fijata de jinnaɗo ko hayre an ka ɓoccode so yani dow mu pusa si yani dow ma pusa cuhlumi noon si tawi han nana haalam nino korsirmami haɗa kam noon horsiniri si nene ma arti nder o galle ya jaggiri ɗum comme jinnaɗo ma jaafoɗama jarloɗama haɗa andi Mamoudou kam ko intere mum tan arduno o yi galle o andi hoɗon jogui ɗo boppira ha jawdi o naati hen de yeyde ha muusi a yeeyi galle o jogi yeehi woppi nene man waɗi souffrir te gartowo noon cuhlum noon siko arti jagga ɗum juuɗe ma sappo ko an goto jogui o ɓiɗɗo yakar mum fof ko an a nani kalanmami ko Samba a meeɗa wadde ko muusi kono hande a waɗi hen ko muusi ko mbami nen Samba holɗo meeɗa yiide ɓiɗɗo ene yonna jibnaɗo mum andu noon jibnaɗo ko hayre kono ɓiɗɗo ko ɓoccode sa yanemo mbona so yanema mbona aɗa huccita e bammaɗa yanno ɗum Samba ɗum welanima ɗum moƴƴanema nen ina ala ko mbanni sabu baaba ko mbanmomi ko ko haydara min mbiɗa foti haalandemo hande babam ala ɗo cuusmi huccidde mi wiya o ko baba eyyi min ko pamɗa hen gandanɗa hoorema ko yayam famani ay no gandirɗa ni Mamoudou ko intérêt rek rewrimo no pamirɗa ɗum ni mino kaldoɓe ma noon pamirmi ɗum mais nenam jaɓani famir ɗum noon min mi haɓam jaam haɓam ñalawma fof pour yidde andude tan o anda kanka Mamoudou wona gorko moƴƴo wona gorko moƴƴe makko Mamoudou moƴƴani makko Mamoudou intérêt mum tan rewir nenam noon ɗum ronki famde hande aduna fof nen wi komo bonɗi neydi mi fotani nannude ɗemgal am e dewgal nenam kono yimɓe saaha ɗum keɓe pamani babam haɗi ɗum sankade ko resnimi jawdi mum resnimi nenam ɗum woni yimɓe ko pamani te sah hayso tawi babam resnami nenam mi wotti hakkille nenam yomi toppit nenam kala to nenam naati yomi ƴeeto par ce que woni ko nenema fof ko debbo saaha yidde mum tan rewata te ɗum wonimi waɗirde protégé nenam kono min hutaki nenam mi añani nenam noon ɗum ronki famde ayi mi haalanma gueɗe ɗon kattinani waɗi saaha goto Mamoudou anda fof no waɗi tan ha funti nenam o heɓi kayitaji galle mumen gonno kayitaji galle o saaha so yi mi jabta ɗo noddude somi noddi tawanum bas mamam somi fuɗɗima haali tan an ka cuhlel holko nannuma e dewgal nene ma
patati patata haaɗini ɗum o wiyata kam taw min nguuren ngo min mbeɗa andu ɗum bawum hande jaggira tan ko juulirde kala birtiɗo mo wonat ko wiide allahu akbar yew bamum Samba ene musma mbiɗa andi kadi ko woni e ɓernde ma ko wonani e ɓerdam min an aɗa wawi kala ko wawi waddema e aduna muña joɗɗa ndeeƴa kono ay neɗɗo so ala kalanowo goonga wonata neɗɗo babam noon manka ko haalanoɓe goonga so tawi noon o mankama haalanoɓe goonga giƴƴi hen ɓe cuusa hay goto ŋaaɓu huno mum haalanamo goonga min ɓiyi ko min haalanamo goonga nene Samba ko ɗon jumruɗa wona an foti haalande bamma goonga te ko adi fof aɗa wiya bamma ne juule ko Allah feccuma oɗo baaba Samba ko fawre Allah jaɓre jomiraɗo wadde ko ɓayde ko Allah hokkuma oɗo baaba min rokki hemmo jinmi ko aɗa teddinam sabu ko ɗum nafanma ɗum nafatami sa huɗama ko min pertata sabu kala ko wiyete ko yumma wiye ko min liggi ɗum e galle makko taw mi liggaki ɗum Samba yurmomi est ce que min huɗa taw ha paari taade a dañi baba baɗo dani kay mbiɗa sikki kala kuddi kuɗetenede aduna ndi rendina fof ndi yuppa e ma mbeɗa sikki an Samba sa ɗoftinoma a ɗoftoto sa ɗoftima a huɗeta he hay so tawi o yiɗima hudde heɗo ko kalantuma hen ay ɓerde ɓumde wallahi yoni duwaw kono Samba ngal ɗo jaɓɓal ngal jaɓuɗa mi yaadani hen change jaɓɓal Samba ko hakkude ɓiɗɗo e jibinaɗo noon ɓiɗɗo ene woɗɗe e yummum Sambam wattu hakkille e hoore ma miijoɗa ko ani min so wonno ko an mi wayata ni nde wonno aɗa no wonde yam aɗa andi ko musatami aɗa andi ko mettatami kala ko ganduɗa en foti waɗede min mbiɗo waɗa mi meeɗi bonirdemo nedi mi meeɗi haalde ma ko fewani meeɗa wadde nde wonno a wonno mbaɗa no poɗɗa waade kono babam jaɓani waade no foti waade a faami nguuren ƴeew kayitaji min haɓa ha kefti ɗum mi haɓama ham heɓti kayitaji gallo min mbeɗa andi somi yeeyani galleji kanko yeeyat ɗum noon hadma yeeyde galleji kanka min mi yeeyi galle o mi heɓta ko baba woppuno galle men goɗɗo min luwan ɗum dañceno ko e galle he hen min mbaɗatno dépense hen min joɓat ndiyam hen min joɓat courant amen yi ha saaha goto kanko wotti yaade to e galle o omi yoɓnuyo location galle o kanko Mamoudou somi namnim oni wiide nebbi gallam Fouta ɓe galaki mi ñaami e ngala mais hadma galle makko Fouta galle min ko ɗo est ce que ɗum min foti wonde min noon mbiɗa andi nenam nen ara ko jiiɗa te so ari min keƴƴata e galle he hanma waso war ko boni ala nen sa waɗi noon titen ma adduno nganko aduna fof darono so goto fof no yennayo an kay alay laya o a wi bamma ko disnoɗom nene ma mais konngol jinnaɗo koko jari reen joom konngol jinnaɗo fonkete surtout noon ni na acci wona aduna toppete nene ma ala ka neɗɗo woodi ko wona jinnaɗo te babu a nene e manjiɗi de mais aɗa andi nenne min mi sala wondude nenam sala ko wuudude nenam te min mbiɗa horsi nenam noon wara ɗum faamde aɗa neɗɗo o sa haɗi ɗum ko yiɗi tan gañoma jaggiran ma joni mi laydemo afa heɗen ɗo joɗɗo mi laydemo o wi kam sika ari ma para Mamoudou si pare Mamoudou ara jooɗo ɗo mofta nene ma tan mi wona jam tan jam tani ɗum ɗum ala jani kono parde Mamoudou ni noon wima noon yaha fof wawi woppude Mamoudou ala woɗani yo wawa woppudem Mamoudou ka macco Mamoudou ka macco moƴƴi nani haalno mbiɗa ko mama moƴƴe jaar tawa babam ɗacci kam ɗacci goggo am holmo rewi mo ala palto ala place holko nawno ɗum yiiloyaade so yiiloyinoma holto artirno e galle he o yiilimo ronki o dañaani yo artu walla o waɗi ko waɗatno woni toon o dañi debbo o anndi hankkandi ni o heɓi ko yiɗi ko ɗum wonno gurdama ko ɗum woni ko yiɗi sahaa fof kam o arta o ƴeew no yimɓe gurdi ƴeew galle men o hannde wuro ngo fof
kala ngabɗo hono mum wiyata ko galiyel Samba en ngel jogorani firtude wonɓe ngannduɗaa ni hay sa noddi ɗumen ɗo notata kon ko yaware nde hol pawɗo ɗumen ɗum babam fawi en ɗum. Samba oto cugaagu funtum Samba kala ko tongudete arta e teppere joomum so bamma dara fewndi galle an wat feere no dañirɗa duwaw bamma pirta galle o bamma kono ɗeɗo pecce Allah fecci ɗum yo wurdu noon kono ha yeeso kadi ko laawol kala ko tongidat ma arta teppere joomum. Ngal ɗo luugal ɓuri babam nafoore ɗum kan maani mami naw waalo mi jabba mi luwo mi aawa wekke fuɗa daña ko yimɓe ñaami ma naf en kono mo arani mo addata neldata windata haydara ala ko ngannduɗaa ko miijiɗa caggal ma ko gaccuɗa ko tampere wonante en taada haali noon ko kalɗa ko min mami eto masludirde makko maslude mbi maslude so jaɓani waade no foti waade min kono mbanomi tan mbayimi mi haalanma noon Samba saɗa miiji tan somi maayi min aɗa innanami Allah Samba ɗofto bamma Samba ɗofto bamma min ko ɗum woni ko kalanmami ɗofto daña barke Samba accu hakkille ko mbimami ko a wona cukalel te ko kala ko tongudes arta e teppere joomum min noon mi haalnima ko kalantumami. Baba wona keetki jambi tan ɗa semare seɓuri alhamdulillah Dieynaba noon noddi kam naane o wi noon ɗo ha nder jamme ma ara inchallah mais nak siko arte nder galle wonko takide arti ɗo te joom omo jagguɗon hoɗon ɗum pela on ganda ko pelduɗon ɗum ko par ce que Dieynaba dewgal ngal ko wurat ko heen kam tan andi ɗum baba onon on ganda ɗum joom omo cukkuɗon noon hoɗon kaal o yeehi galle on pahmani kam ko faami ko heen on pahmani ɗum baba joni noon cohlumi ka Dieynaba si arte nder galle he dewgal ngal yo iwu par ce que neɗɗo so horima dañ jam yo arta nder galle bammo hon wuuri nenon hon wuuri ko ɗum cohlimi baba si tawi hoɗon kam ɗum mbawi ukko par ce que ɗuma ko wuurat ko toya hino muusi trop ko ɗum wonde ko cohlunoon on ko haala ɗum woni miijo ma ko ɗum woni miijo am wona aɗon ni jooɗi ɓawa galla nani ko haali nani jom mbiɗa he mi anda ko ŋamma woni ko mi wenda aɗa solti wonɗa tan ko solti a heɗota ko o suka heɗoma ko woni haaju ma e dewgal Dieynaba e maamu dewgal nde humati a tawaka a tawtanaka Allah ne yiɗi waɗama farata sunna sallallahu alayhi wa sallam yin kongi mi yiɗa ɗum nantude e ma han ko ittuma Daara Jolof adduma do hey mbiɗa hersuma noon baba jafɗa hakkil fam mais ko ittimi ko Daara Jolof addimi ɗo ko dewgal mettugal kollitmi ɗum noon wuro fof ngo jaltuɗa ma wongo kottuɗa par ce que mbi jogui jinnaɗo gartum ɗo jooɗimi jeeti mon ɗum ko gurnomi toon noon si Dieynaba fayi ɗum wuur galle mum yo artu jooɗo wona mbeɗen haala ɗon ɓeyde konngol ma heɗomo noon heɗomo ko haali ko heɗo sukaɓe oɗo ko haalanma ko o haaldi e Dieynaba nana Dakar ɓe jokkodiri téléphone ɓe jewtidi ari heɗoto ko haalata ko sa yi o noddi Dieynaba o haalde makko Dieynaba haalanimo ko mette e dañde wasde dañde ɗo jooɗi ganda noon mo dokkuɗama o aɗa andi jikku makko aɗa andi no wayi a faami ɗum noon il faut ganda Dieynaba so yiɗano Mamoudou tawno arti ɗo e galle he o tawta en ɗo kono ko yidde mum
ɗaccimo toon yidde mo ɗaccimo toon wona an rokkunomo kono aɗa anndi mo dokkuɗamo ono wayi ɗum tagi noon poton cukkade mbaɗon maandu e dewgal ngal nene Dieynaba de hay somo toon ɓuura kaani artata mais enɗam anina min jiidira e njurumdeego ɗum taki cohlumi yon walla ɗum arta ɗo Dieynaba homo yiɗi Mamoudou ha gumrani ɗum Allah ɗum ko goonga ko wima ko ko goonga baba galle artan hakkille ma miijo ko compilation mbaɗon oɗon mbaɗami cettumami lotmami oto yiruno ala baɗon oto yiruno assalamu aleykum tano mbaɗon tamberlay oɗon celli eyyi ɗum de mi jiiɗa jooɗade en ɗani oɗon celli kam yettere Allah salla e dalla an noon tano woni ko muskami ma an so wiyama salla e dalla kay so salla waɗi bula waɗi balan ande mbaɗa bula mbaɗa balan kono tawno mbaɗano arc-en-ciel ni mbaɗa tan kono timtimol ni kadi fawdirɗa ɗi comci elle suppome e tano wallahi yeɗere ma tan ka neɗɗam wallahi wallahi e diwo jontan mbaɗa tambe jam tan tano diwo jontan nana ƴetta asde eyi te o joni memo caɓalnayi te aɗa wondi ko woni ménopause laare kaale hen de tan kadide kaale hen ala mi toñan gonga kalli fayde debbo ko resede an ndiɗo wawa kam 5 an 5 tomi kadi eyyi an mimi wona âge ma an a dawane hirndaki awa kam woppu ala min wona toon min wondi ko fayde debbo ko resede aran fayde debbo ko resede debbo kam so wiyama tan ko debbo yo rese yo dañ gorko wiye gorelem occone nde de ɓuuren kam sagatam ɗalde nde walla jonta ɗo joni noon kanko moni omona ƴetta âge kadi ɗum so gummani hen caɗele addarude yeyi galle joom gallam ɓuuri galle babam wala caɗele eyyi joni noon ɓan noon ɗum fof kam mbaɗa a yiiɗa kam min ala caɗele min noon tano addi kam ɗo noon ko musiba bonɗo janɗo e galle o wallahi billahi neman acci hajande hay goto men yiiɗa ɗum ko noon Allah hoddiri neɗɗo noon jeyaɗo Allah so hoddira fawe ma a andat faweme ma jabra ɗum Allah ɗo min ala ko humpi kam hanki no gummimi galle Mamoudou nde ko Dieynaba wuuri toon ko ɓi ko waɗimi ko foof naati ɗo kadi min mi halkintako min ma gueɗe ɗe leera nomi ara ɓi ko noon jaafoɗon ko tani kono ko kuɗaɗo sa felliti yeyde galleji bamma ɗiɗi sa narat Amérique nara France kono Cameroun ɗum koye kuddi wawa diwde ɗon nenmi ko Cameroun o yi deet mbaɗaɗo ko cagarte ɓole o waɗa toon haalis o o loro mon o loro yummakko joni noon addi kam ɗo min ko gueɗel gotel min kam ka tanam Allah ne waddi en joni noon komi ñaguiɗɗom saabu Allah e nulaɗo mum haajade nden woppu wonta haajaɗam bone o wonta bonam mi naata galle yo e galle bawɗo bujje waɗa bawɗo temdere waɗa est ce que ça va kanta ko aɗa waɗi ɗum maîtrisé normalement bay bas mbaɗa andi an ka neɗɗo kewɗo gacce mi mbaɗa anduma mbaɗa andi ko ɗo ndewata dignité ma ha ma ya hen walla misère jaggu ma jokkitoɗa to ko an goto mi keddora ɗo tandiraɗo